faces wa inna minhum andu hino e mabbe la farigan feddego yalwuna hibe tura hibe onya alsinatam den de mabbe den bil kitabe ka deftere bi mana hibe janga muma janga diwa janga onyo litasabu fi unsiko konko be jangi don minal kitabi dum ka ko windi dum ka deftere ton wa ma huwa ta dum no wonali minal kitabi ya dum ka deftere ton ko kambe jangi dum don yolliti der ton wa yaquluna hibe wi huwa dum do ko nan do meden janga o aya do min indillahi ko immorde ka Allah ni Allah yi harano wa ma huwa du wonali min indillahi iru don ka Allah al yahuda nususi Allah wa yaquluna bedaro be wi Allah e hore Allah al kadiba penale wa mta kambe tigi yala munay be andi ko fenande ma kana hana nali bashari neddo an yu'tiyahu Allahu al kitaba de Allah okkata mo deftere wal hukuma ifamu wan nubuwata annabako thumma yaqulu refti o daro o wi'ana linnasi yimbe ben kuno ibadalli wone jiyabe an wone rewobe lan min dunillahi accon don Allah hana duwaka walakin skuni ko be hani wiude kunu woni rabbanina karamakobe goltirabe alquran e sunna bima kuntum sabkon kulati don tuallimuna alkitaba hidon janne ka deftere wa bima kuntum sabkon kulati don tadrusuna hidon janga wala ya'murukum kanko ne laado mo Allah jipini deftere o hore mo o yamirta on an tattakhidul malaikata de jogito to don kadi malaika rewetebe wan nabiyina annabaabe arbaba rewetebe accon Allah ayamurukum ka o yamire on bil kufri yeddugol wonta heferbe baada idi antum baawo onon muslimuna woni julbe ka o waday dum o watta dum wa idha khada Allah anite to mande Allah nanguno mithaqan nabiyina ahadi annababe be lama ataitukum teddungal mo kala ko mi okki on min kitabin immorde deftere wa hikmatin e sunna e fam thumma jaakum refti aroy on non rasulun nelado wiyetedo Muhammadu o musaddiqun ta ko gongin do lima ma'akum e den defte wonde kamo on andi en haldi la tu'minun nabihi on gomdinaymo wala tansurunnahu on wallaymo be wi dala la dali aqratum on qirritike wa akhadtum on jogitike ala dhalikum e dow ko halduden do isri ahadi andi qalu kambe tike be aqrarna min qirritike qala allazi fashhadu awasidite ko halduden kon wa ana min ma'akum wondude modo min ash-shahidin ko mi jeado e seditibe ko be woni ne laado arno Qur'an ari be yeddi few Allah dali awa famanta walla kala huccitoydo de sali ko halduden do baada dalika baaw dum fa ulaika ko ennuhumul fasiqun on fasiki be dari be firti be subi wongol fasiki e afa ghayra dinillahi e ko hina dina Allah kan yabghuna be dabbata wala ko wonande mako kanko Allah salama selmi jebbilani man fi samati bi wonbe ka kamuli wal ardi kaledi tawan eedi wa karhan e yanyi o ilay ko faade ka makko yurja'una won ko be ruttoto golu amanna billahi min gomdini Allah wama unzila alayna ikon ko jippina ido amen wama unzila ikon ko jippina ala ibrahim ido annabi ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba foko inde annababe wal asbati etanirabe be do ben wama uti ikon ko okka musa wa isa wan nabiyuna annababe hidditi be min rabbihim do foko immorde ka joomi mabbe menen la no farrigo men sendidirta bayn ahadin hakkunde goto minhum be do ne laabe be fo be fotaname wana hanno menen lahu wonande Allah neldo be do muslimuna ko men jebbilani be mo wa man yabtaghi kala da do ghayra al-islam ko ina islam dinan dina falan yuqbala minhu jabantake monani wa huwa kanko fil akhirati kalahara min al-khasirina ko jeado e perdube kayfa ko no yahdillahu Allah fewnirta qawman yimbe kafaru yeddube baada imanihim baaw gomdinal mabbe ngal wa shahidu be seditike anna rasula wonde ne laado haqqun pellet ko gonga wa ja'ahum arib albayinat hujaji feñu didin be teki pas be yeddi bawti dum kon Allah fewnita be do ala wallahu kanko Allah la yahdi o fewnata alqawma zalimina yimbe to nyobbe ulaika be do jazaa'uhum joddi mabbe din anna alayhim ko wonde hino fawibe la'natullahi kuddi Allah din wal malaikati kuddi malaika ben wan nase kuddi yimbe ben ajma'ina be den dangal e kadi khalidina fiha ko be lutta be ndir kuddi din la yukhaffafu anhum hoyna no itaake be kadi al'adabu lette den nyande dargal wala hum be onali yunzaruna nettinantebe illa alladhina sona ben tabu tubu be min ba'de dhalika ba'udun waslahu be mo'ini fa inna Allah andeno Allah ghafurun ko yafotodo rahimun ko yurmetedo innal ladhina andeno ben kafaru yeddube ba'da imanihim ba'u gomdinal mabbe ngal
thumma zdadu refti ɓe ɓeydi kufran e kefiran kaku lan tuqbala tawbatum ɓeɗo tububuye maɓɓe on jaɓetake abadan wa ulaika ɓeɗo humu dalluna ko ɓe woni majjuɓe ɓen. inna alladhina andeno ɓen kafaru yettuɓe wa matuɓe mayi hom kamɓe kuffarun koɓe heferaɓe falan yuqbala jaɓatake min ahadim immorde goɗɗo e maɓɓe mil'ul ardi leydi ndin tewsu itti daban kange o jonni Allah walaw iftada bi hay so sottori ɗum Allah jaɓata o memata na fere male goɗɗo bata leydi ndin tew kange. ulaika ɓeɗo lahum noden ɓe adabul lette alimun musuɗe wama lahum alanaɓe min nasirina immorde e wallowo. hara yiltoɗe rewtoɗen kadi oɗo darsu kala qissa e sababu nuzuli ko humpaɗon haray oɗo darsu tafsirugol ala yanyugol ala ko fi menen ekkitotoɓen kala ko humpaɗon on yiltoto ka tafsiru Quran arano ma noddon ka téléphone 6